Assalamu alaikum hettiyankoɓe biyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindi jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccide mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hannde ko doni Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jettaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal foof ɗum noon hettiyankoɓe biyankoɓe gareno ko ɓuuri tengtude e jayndel ɗi hannde ne jeeya hanki Aissata Tall Sall ne huccittuno ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni saktoɓe kabaruji ko haale libération ji ɗi e woɗɓe ɓe ganduɗa kay goni yete to banggue dawrugol e situation leydi ndi o arti hen joni garen so Allah lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe biyankoɓe gudditiren jayde gendire le soleil jayde le soleil noon e oɗo subaka kañum noon ari tan ko eko fayi ko ganduɗa ko kañum woni konnguɗi Aissata Tall Sall on ji natal makko kanko debbo mo Podor o ari tan eko waɗa libéré ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ene tolni e 344 ɓe ganduɗa mbaɗama libéré ne hoddi noon 277 ɗi ganduɗa kamɓene aɓeni tan e prison ji paɗa ɗum noon woni koɓe garti hen te heddi wonɓe ganda noon ande jaltina kabbana ko bracelet ji électronique garen e jayde Sud Quotidien ɓe mbi kay Aissata Tall Sall ari tan en mode éclairage are e laaɓal eko ganduɗa ko kañum woni ko ɓuuri faade tan e tan ko ganduɗa woni libération ji ɗi ko kalɗen joni e jayde Le Soleil ɗum ɗon noon jayde Sud Quotidien kañum ne wi tan o waɗi détail haalde holko saabi ɓeɗon goppa yiilade jaam e tan ko ganduɗa kañum woni dejre e tan ɓurde yagnude seeɗa prison ji ɗi daña place saabi hewɓe hen goppita kaɓana bracelet ji électronique garene jayde quotidien le quotidien ɓe mbi kay ko sal plaidoirie de Aissata ɗum noon ɓe gari tan oɗo subaka ɗum noon ɓe mbi tan kanko Aissata Tall Sall o ari tan e dossier ji won hen e dossier ji kono wonko ganduɗa kay o arani hen e laaɓal o ari kay e tan justice mo ganduɗa kay oɗo saaha o wi yahata tan ko koyɗe jaam e nder leydi ndi ɗum noon woni konnguɗi jagorde joguiɗo banggue lawol e nder leydi meɗen ne woni maître Aissata Tall Sall garen ha joni e jayde Vox Populi noon ari tan ko wiide 16 e candidat ɗi kay kamɓe daari tan gam tan wiide sabotage darota ko ɗo élection ji ɗi ma dañ te gardiɗo leydi ndi yo andu ɗum te kadi yo wattu hen hakkille mum no fewi ɗum ɗon noon ɓe garti tan e jayde Vox Populi e oɗo subaka kamɓe 16 ɓeɗo noon ɓe mbi ko ɓe dokkata haydara gardiɗo leydi ndi ha ene ƴetta kay ɗiɗo élection ji ina ruttina ɗum caggal walla tan ne wasa dañde e lewru tan mars garen ha joni e jayde Walf Quotidien noon e oɗo subaka wi tan ko oɗo saaha kay kamɓe conseil constitutionnel ɓe uddi débat o saabu noon kay ɓe garti eko fayi tan dossier oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Rose Wardini noon ɓe mbi tan ko o yalti e présidentiel oɗon kamɓe noon conseil constitutionnel ɓe mbaɗi dressé liste kesso noon ɓe garti hen tan koye 19 ɓe ganduɗa poti wonde candidat ji jahoji e sunggoli garoɗi ɓe mbi tan ɓe garti kay e élection ji fichier ji ɗi ɓe mbi tan ko Diomaye woni hoore so wona Diomaye wona goɗɗo walla tan ko Diomaye ardinte heddiɓe ndewa caggal garen ha joni jayde l'observateur noon on ji natal Karim Wade mo ganduɗa kanko ardi oɗo saaha PDS caggal maître Abdoulaye Wade bammakko ɗum noon ɓe mbi tan ko carte mabɓe battidiɗo noon ɗo joni woni juuɗe mabɓe faade tan e sunggoli ɗi e tan ko ganduɗa woni koɓe mbatta less ɗum noon ɓe garti hen oɗo subaka ɓe mbi ar suñu élection noon kamɓe ɓe mbi tan ko ɓe tan bindi gardiɗo leydi ndi gam tan élection ji ɗi wawa dañde kamɓe noon ɓe gari kadi e plan d' action moɓe jogori wadde gam tan élection ji wawa darnede ɓe mbi Anta Babacar Ngom waɗi interview jaƴƴo hakkude makko e l'observateur e kay yidde mo élection ji yo dañ e nder leydi ndi saabu ko ɗum tigui woni lawol ɓe garti kay ha joni
e oɗo mo ganduɗa ko fayi e tan hakkude makko e joom galle makko mataw goɗɗo mo ganduɗa ko kamɓe gonduno haade o resede ɓe mbi oɗon noon haadimo dañde jaam e nder dewgal makko koye nder jayde l'observateur woni garene jayde las ɓe garti tan e ofnak mo ganduɗa yete kay loi kesomoɓe darni to nete gam tan wiide kala mo ganduɗa kay ina takkinayi wone gueɗe aɗa wawi wande garde à vue ɗum noon ɓe garti hen ko ɓuuri yajde e nder jayde las konngudi Aissatou Sall nane nder jayde nde ha joni noddude erango jaam e dejere e nder leydi ndi garen ha joni jayde tribune noon ari tan koye konngudi maître Doudou Ndoye noon kañum ari tan ko oɗo subaka gam wiide gardiɗo leydi ndi kay ne wawi continde wonde gardiɗo leydi ha wirto le 2 avril saabi ɗum noon ko élection ji ganda jowama o wi goɗɗum ko wawa yowede woni balɗe 21 ɗi ganda candidat ɗi aɓe dañi ɗum droit gam wadde ɗum campagne oɗon campagne noon o wi ko fotani yowede ɗum noon woni konngudi maître Doudou Ndoye e tan jayde nde nde ganduɗa kañum woni jayde tribune o wi tan ko ɗum ɗon wawa ruttinede caggal ɓe mbi tan leader uji ɗi ganduɗa kay kamɓe so ƴewtidama kay koɓe goni tan koye caggal askano gam tan dañde beelema mabɓe kono noon ko faye gueɗe askano walla goƴali mumen hajuji mabɓe ngala hen garene jayde libération ɓe mbi kay ha joni ko wawa wadde feere ha ande woni date élection ji garoji ɗi saabu hewɓe noon ina cikkuno kanko ministre de la justice momo are ko way noon kono noon o arani hen ɓe mbi arsuñu élection kamɓe noon ɓe mbi tan ko gardiɗo leydi ndi yo wat élection ji tati e lewru mars ɓe mbi noon front démocratique kamɓe noon ɓe mbi tan ko élection ji ɗiɗo kay foti dañde koye date biyaɗo o ceerno Alassane Sall kañumne e konngudi muɗum ɓe mbi tan o wi tan kala mo ganduɗa ne yaadi e konngudi gardiɗo leydi ndi sa addi ɗum tan ko tawa an onon ɗiɗo jaadi walla gonɗa koye caggal makko walla kanko ardinma ɗum noon woni konngudi ceerno Alassane Sall ɓe mbi tan gardiɗo leydi ndi kay kanko kay o waɗi recevoir Louis Mushiwabo kanko noon woni tan mo ganduɗa kanko kay addi OIF oɗo saaha ɓe mbi noon ɓe anda joddima kamɓe ɗiɗo gam tan ko faye élection ji dewɗi lawol kono kadi labdi ceer ɗum kay woni konngudi ɗi ganda kanko ɓe gari hen e oɗo subaka ɓe garti kadi eɓe ganda timmi 330 e capanɗe jeegom e nayo ɓe ganda goppitama dañi liberté faade koriji mumen ɓe kabana bracelet ji électronique gam tan mbasa woɗɗude galleji mumen goɗɗo mo ganduɗa kay oɗo saaha woni Toussaint Manga kañumne kay ne anno caɗele muɗum hakkude muɗum e lawol ɓe mbi tan saabima kay o riwa toon to wonno to woni centre de santé mo wonnowo kanko noon ɓe mbi tan ko o nawa koye hôpital goɗɗo mo ganduɗa oɗo saaha woni koye Mango te gasani taw kono ɗo wonno ɗo kam ko biyaɗo yo dartin toon liggey makko woɗɓe ɓe ganda kay oɗo saaha liggey mumen dartima mbawata jeyede e quart de finale e nder jayde stade coftal ɓalli uddata damal woni kay ɓe ganda goni baroɗe men beach soccer kamɓe ɓeɗon noon hanki ɓe mbaɗa éliminé waɗi ɓe éliminé ko Japon garen ha joni tan Koulibaly Jackson Pape Matar kamɓe ɓeɗon noon ɓe mbi oɗo saaha aɓene kollita koye mabɓe e nder club aji mabɓe joni gudditan hello wonko noon tigui hettiyankoɓe ɓen ko ɓe garani hello men gongo hanki noon ne anda maître Aissatou Sall hucciti e saktoɓe kabaruji o haale ko ɓuuri yajde fanude tan e banggue situation leydi ndi woppitaɓe ɓe holko saabi ɗum kono kadi kamɓe saktoɓe kabaruji ɓe namdimamo yo toɓɓe ko wayno libération Diomaye Faye libération oɗo mo ganduɗa kanko woni Ousmane Sonko ɗum ɗon fo noon kanko maître Aissatou Sall noon ministre de la justice o wi ko tan ndeɗon gueɗe wonko wawa woɗɗude hen no fewi kono noon ko fayi tan e libération ji ɗi ko ɓurde tan yannude prison ji saabi ɗum hewɓe hen e mabɓe goppita kaɓɓana bracelet ji électronique kono kadi jaam e dedere nder leydi ndi nde o namna noon mbere ko détenu ji politique wonno o wi tan ko nanga ko walla ko woppa ko fawaki dow politique ɗum noon woni konngudi makko kanko oɗo mo ganduɗa woni maître Aissatou
Tall Sall hewɓe noon ene paɗanno beele mo arto banggue élection ji ɗi ko duñta ko e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa surtout noon e date mo ganduɗa ne foti nanguede gam sungoli ɗi daña saabu noon e tan wiide constitution woni tan ko ganduɗa kañum woni toɓɓe leydi meɗen ɗo waɗa ɗo constitution leydi ndi woni ko ganduɗa ko kañum charte uji ɗi leydi ndi foti rewnede e lawol leydi ndi ɗum ɗon noon kañum hokki gardiɗo leydi ndi ha ɗiɗi lewru avril fotata jippade walla tan fotata ƴettude ko ganduɗa woni chaise o totta ɗum goɗɗo saabu ne anda gardiɗo leydi ndi oɗo saaha jeeya kay sungoli ɗi saabu mandaji muɗum timmi ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa so élection ji duñtama ha wirtima lewru mars beele ma waw yetde kanko gardiɗo leydi ndi hewɓe mbiyata ko o wonta wawde continde walla o wonta wonde président leydi ndi ɗum ɗon noon kanko maître Doudou Ndoye e konguɗi makko e nder jaydel ɗi o wi koko way noon hande ko ganduɗa wawa duñtede woni ko wiyete balɗe nogas e goho ɗi ganduɗa kañum woni ko campagne foti waɗede ɗum ɗon noon mbeɗi sikki tan hande hay so tawi ko constitution addi ɗum yewtere ne wawi addede ngal ɗon banggal ƴeewe kamɓe koye mabɓe beele soɓe mbaɗi moins de 21 jours ma watɓe arrangé walla wattaɓe arrangé ko wiyete yewtere nde ma daña te ndeɗon yewtere ɗon kamɓe candidat ji koye mabɓe poti yewtidde ko way noon so tawi ɓe mbaɗat maintenir 21 jours ɓe mbaɗani maintenir 21 jours goto fo waɗa campagne muɗum no hannirta ni kono tan mbeɗi sikki oɗo saaha coow élection ji haala élection ji waɗi campagne o no hannirta ni saabu goto fo ɗo joni nani haala e banggue muɗum wuuro ngo foof koko haaɗi rok élection présidentielle wadde noon ɗum ɗon tan yoni campagne ɗum ɗon tan yoni programme hayso wiyanoma janggo yehete e élection ji mbessiki hay goto fotani hulde saabu campagne waɗaka walla ko way noon en tout cas ko foti yaltude urne uji ɗi ma yaltu hen ko foti dañde ko ma dañ no foti yarude ni ma yaaru noon ko woni fo noon ko yewtere tan dañata wiyede noon balɗe nogas e goho wawa diwede te élection présidentielle ni duña ɗum ɗon ni ha joni ko namdal mataw onon mon gartu hen e ko ɓuuri labde e tan ganduɗa kañum woni e plateforme o e ko faye ko faye clavier ji moɗon walla mbiyen commentaire uji moɗon saboyete mbe sikki so yeehi ha élection duñtama wone balɗe ne wawi wiyede kay campagne 21 jours de campagne ussitama ha 15 jours walla ussama ha 10 jours walla ussama waɗama 7 jours ça dépend e ko ganduɗa ko kañum wonata ko wawata wonde ko so wawa wonde kadi fof tan ko yewtere wonta hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗo guddirten Roɓinu Diaydeli meɗen hokkude wonade gongol so Allah lamdo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗenno en to banggue caméra ko Abou Diop de walla ko Sow walla ko Ba non ɗon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe to banggue montage ko Ali Fall ha gongol so Allahu lamdo jaaɓi